oɗo numa anda neɗɗo fayi neɗɗo jooɗo tan miɗa haalanma marché tan daro hay goto mayata anda neɗɗo faade ɗum ɗo baba gasi no mbaɗɗa aɗa selli alhamdulillah waram de muusi kadi yirude ɓesgam ngol dépasse a yata tan ƴewata tawi to wonko pimnuɗa ɗon e caɓal wudere ma tan cuura ayib hande de kadi hay hunde ala ko fine jeybade hay hunde hay dara kay hay dara finani ɗo hay ndiga hande kay ko ni tan eyyi an ka debbo moƴƴo yalla ñewnu min somi dañani hono oɗo debbo manɗa fof to paami a jarama no jaralda e ma ƴew toon tan ko mbaɗɗa boccinɗa ko noon tan aduna aduna yumini gasɗa baali jo yawur jawale moon ko janggo yanne mawɗum ni alhamdulillahi yettore Allah jam tan ni mawɗum alhamdulillahi yettore Allah bisimilla ngay ko kami ga ko doge ɓerna men ikkonam jurmude kam hande joni yummon ari ɗo dépasse hay ko ñaame ala e galle finane e galle hande hay hunde ala ko woodi hay dara kay hande hay dara eyyi on jarama so mbaɗo meme jawɗele janane de on nani eyyi on jarama moƴƴere Allah e moon soyen on jara so wonano ɓesmude nana haalama ɗum hoto paɗa hay dara assalamu aleykum maaleykum salam no mbaɗɗa sehlam aɗa selli basala alhamdulillahi yettore Allah jam tan ni ñawɗum alhamdulillah ñawɗum ni ñawɗum kay ñawɗum ni ma tamade ba ñawɗum ni alhamdulillah ñawɗum ni alhamdulillah mais celli celli toon seeɗa celal ngal alda e hunde kay o ha ɓusta o haniri ni minen komin hoɓɓe hanki min gari ɗo min ganda wurena e hunde wonde mo gardunomi ɗo joni noon waɗandani joni noon jinnomi ko mi heɓa lotowo loto mayɓe ayyo ɓe mala yetti Allah mayɗo subhanallah min parma wulade ɗo balle fof mbiyatan mayɗo jen mi sumino way mbaɗo way ɗum kam woni gollam ɗum jodinimi ɗon mbaɗo way sehlam immo jen gole goɗɗo guila marsan bonani immo jen no foti ila ngo temdere ujunere tan ala caɗele hande caɗele gonduɗe temdere ujunere tan sa waɗi ɗum ala temdere heewi no foti mbawɗa no foti mbawɗa ujunaji nogas ala caɗele jen min guila goɗɗo lotani jen min wayri ɗum mbaɗamo koko wayri leppude ha no fewi jen sehlam jen guila goɗɗo ata e kamen jen ɗum ala caɗele machallah sehlam oɗo ñawɗum darama min horamin suuside suus batte ko mawɗo eyyi ko mawɗo déjà waɗi kanko boyi famude eyyi déjà woni oɗon eyyi joni kay ala caɗele yeesi e kawrino piro kono oɗon e mawnude sehlam o wonko ɓeydanda kam wonko ɓeydanda kam oɗo mawni seeɗa mi toɓɓete woni mawnude eyyi sehlam yaa nder tan minen so minen pewno mayɗo ko minen tan eyyi ko minen tan eyyi machallah o mayɗo fuuyi ko o mayɗo fuuyi ha ma yama wona mere waɗi mayɗo makko ay ɗo de allah mayde rorma hande kay barma wulan ɗum sali goto cikkuɗa ujunnaji nogas de mi ɗo sebbude tawi ko kanko mbiɗo mema kam fiyamo ɗo ha mayde ronon ha mayɗo cago barki fullakema mofta kam seddi kam o mayɗo foti ko tanmi sohnu amo mayde woni o mayde
mai ko ni. Ha? Mai ko ni. Ada wa jadi na wa mi nyoto ko. Ala mi wai ko Ala mi nyoto ko. Mor wai ko mai ko wa. Me hala ko ngano. Ala mai mi ni ngati. Na ko ngano. Ya o so mi ni ngati. Ma ni ngati. La mo wala mi nyoto ko. Yalla. Mai do rodi. Belum nak. Ala